bisimilla mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas ko mo ngotadu Ibrahima Kane katanti leñol on jarama. Bismillah ma gonda do ko e Thiali Jakka non ko aya wa habirde nde fulbe fof ndendi enen dara hande ko an min bismido enna e caggal jokkundiral ma e mawdo amen Ismaila Sarr e dum non baari ko téléphone goddudo seeda amin ñaagima tan nde mbaɗata présentation et après ƴeewen jokkude golle hasino ko beele eɗen gonda kam e téléphone e fodde minute aji nogas so tawi won yiɗɓe jogiiɓe namde e on saaha namdoma e on saaha kadi ƴeewen ko mbawɗen yewtude hen haade men sertude e so tawi kadi en certi min ƴeewa jokkude golle e nder toɓɓere nde gaddanɗa yimɓe nde bisimilla ma mbaɗa présenté fulɓe fof ene keɗima. eyi mba on jarama min noon mbaɗo wiyetemi ko Mariam Sow liggotomi ko organisation goto ONG international no wiye Endatel Monde komi coordonnatrice programme goto no wiye protection naturelle. Et en même temps aussi comme présidente du conseil d'administration Endatel Monde. Bismillah. Ɗum noon bandiraɓe fulɓe fof ene keɗima ɗo henna ɓe calminma joni amin mbiya tan komin cohli yidde andude gueɗe liggotoɗa pamna hen bandiraɓe seeɗa e on saaha joguiɗo hen namdal fof werloma namdal ngal haade men sertude. eyi andi min liggotomi koye remoɓe e aynaɓe e façon ndema ko ganduɗa gal ina enda kam ustude kala posone ɓe ganduɗa ina lora neɗɗo walla jawdi ndi walla environnement tawa ko aussi ko ndema ko ganduɗa koko ndema ndumiga celluga ko ɗum min wallata e nder diwan o Sénégal caggal min e jokkodirde kare goɗɗe Afrique en jiiɗi miijo ɗiɗo ma won duuɓi hande capantati ko men min dillata e findinde yimɓe ɓe dal e rentinde ɗumen posone e rentinde ɗumen kala ko fewte pesticide kala ko fewte engrais kala ko fewte dal kina bonna environnement o no bonna cellal yimɓe e cellal jawdi aɗan koko haalata no wonnode yaano ha ɓooyi min mbattini hay ƴenndude min ƴeewi diwonuji ɓurɗi wawde hutorade posone fof ko wayno Tambacounda to koto remate to ko wayno Ñaaye to liɗimaji remate to ko wayno to men to ni Fuuta to tamate maaroji ndemate min gondude e min gone wallodinde e remoɓe nder ngal on liggey noon ko ɓuri amen hen dillinde ko ɓuri amen hen faynude ko nde min testi tawi amin cippira e mawɓe men e aadaji meɗen wa rewɓe kilto leydi hamin ji noon e nder jaɓɓal communauté international o caggal heege wonnonde 2008 tawi crise pétrole o min kuli min jii jonom kaalisaji en ɓe ina laawi no laawani leydi hade ɗum kadi tawini kadi ko leydi men ɗo e Sénégal min jii kadi laamu ngu e hoore muɗum
ina huccani tottude leydi ndi surtout ɓurɓe jogaade kaalis yaakorde ko ɓeen ngoni feewnooɓe leydi ɓe ine ɓe jaltini miijo programme biyeteeɗo reeva caggal muɗum ɓe pawi hen ko wiyetee goana ɓe ngan saanga kala jigitee walla ministre joginooɗo kaalis a enndi kam yaade ndowri ndi mbiya ya totte leydi kewɗi aɗa huutoro tokkeɗa Allah mi yaala kuutoroɗa Allah mi yaala no huutortaako mais ko laabi kadi heɓi délibération ma a waɗe poche min teski kadi kono ɓe mbaɗi agence gooto ina wiyee APIX e on agence noon ina wayno tan ko halfina tan o yo ƴeew kala jiɗɗo wadde investir to caggal leydi yo anndu tan kam on ɓe rewata tan haa waawa heɓde leydi ndi ɓe mbaɗi condition ŋaaji ɗi ɓe ndewataa no calminirtaa dow wuro no teddinirtaa ɗum no mbiirataa conseil ji oɗo mbaɗataa dal haa mbaawaa heɓde leydi aan investisseur o saaji nden min njii ɗum noon yenti kadi e pelle goɗɗe ummotoode caggal leydi ko wayno Italie Espagne France ala fof ɗo ɓe ummaaji en sahaaji ɓe moolto ni e yimɓe gaa ɓe mbaɗa association ŋaaji maɓɓe ɓe mbiya aɓe ngara gaa yiilaade ɗo ɓe ndewi biosétanol woni agrocarburant walla kadi hay to leyɗeele men kuleeji men ara ɓeɓɓe kañumen ne kadi ƴenndino ni wiide kañumen ne kadi yo tottigire ndan haa bakkel no ngarandema gaa ɗum nguurdi i e ɗum noon hanti min mbi'enen noon eɗen mbiyan noon ndema nduumiiko demoowo o no rema ma fewnduni haa ɗen rendement mais tawa tampinta leydi mum tawa waɗataa leydi ndi so ɓiyum ari tawa ɗon so taanum ari tawa ɗon jooni so leydi ndi jaggaama waɗiraama hono ni mais e ngan saanga remooɓe ɓe ɗon ɗo fay ko ɗo kucci so ɓe mbiyaama ni ɓe mbiya kandema so waɗaama jooni ma addu kaalis walla ma addu liggey ma yimɓe ɓe lippo heen e ɗum ne kadi haawi amen kono neɗɗo réussité e jey mum projet ara daraw so dariino wiyema sukaaɓe liɓɓo heen e sukaaɓe ɓe ngalaa métier ngalaa karallaagal so liggima heen ko min heɓataade tan nande liggey gasi fof wiyeɗa aɗa liggu so ɗumanaa njaha lawol maaɗa min jogii faayde kadi surtout ko laamu huno jaɓɓi ina yaɓɓi jaɓɓal waɗde réforme sabu kamɓe arde yiilaade leydi ɗum ɓe mbi ko aussi ko eɓe mbaɗe sécurité sécurité woni ko so ɓe keɓii leydi taw to ɓe mbaɗi e investissement maɓɓe haa neɗɗo fini subaka woto tan riiwi ɗum ɗumnama ɗo sécurité maɓɓe woni e dow sécurité population manam ɗiɗo dumumnaaji fof noon koye ndeen hare wona koye gon sikkiro wona wooda ɗo mema tan ɓen kawsa so kawsi tan kadi minen e banndiraaɓe wonɓe pelle goɗɗe fof kadi min ndoga min ɗaartotoɓe on nani kafanayo on nani aussi ɗo ɗiɗo dumumnaaji ko diwan gooro projet umminonoɗo fanayo ko kañum fatinaade deniiji toonne kadi ko aynaaɓe tan no wonno e nokku mumen no yooti e ndeer gese waalo barake no yeydi waalo baraka ndi hannde ko toon ɓe ikki ɗon 20 walla 26 000 hectares e jurma fulɓe hectare nani caloo nani mbadde heen nani sippire heen donc ina wayno tan hannde ko ndeeɗon fayre min jogii gayde e kadi e ndeer heen kadi kala ɗo njiiɗaa won jofanɗamɓe en so a yewtide mumen tan a faamat tan kadi banque mondial aussi nani caggal ay banque mondial ni woodi ɗo tawtorami jolle maɓɓe mi duki ɓe mbiya min mais madame waalo teese minen komin banque ko leyɗeele ngoni cliyaneɗe amen so leyɗeele noon ngari mbiye amen jilanoɗe amen yippotooɗe en mbiya tan ko liggey amen donc ɓernam nde boni woni ɗum bonde o jaabonni wadde ma ɗo est ce que laamu leydi am mbiyani aussi somi ƴeewi papier APIX o mi ƴeewi no wayni no wayno ko laamu ngu no yaadi hen donc ko ɗum wulango mango wulango ngo noon awon ɗon nan sikkire ina yakora ɗo komon fof so waɗi hen doole muɗum e hakkille muɗum e miijo muɗum ayi laamu ko enen mbaɗi laamu so wela tan foti ko haalen joni hol darde mon onon hol darde mon hen hol hare mon hen holko jiɗɗon famnude yimɓe ɓe
hol darde mon hen ha hunde nde ni hay amen koye niveau ji ɗiɗi woni goo kala komin mbawi haaltude e dow commune e nder communauté international o nana min ndi hay leyɗele ɗe pour haalande aussi ɓenne yo nganndu sehate fof ko kadi ko kañumen hunde wiya hannde pollution ne heewi couche d'ozone o ne heewi koma te kadi gasoil o kadi essence o kadi so ummoto pétrole to ummoto to kadi fuɗɗima sattude ɓe puɗɗi kamɓe ne miijade holno ɓe mbaɗirta haɓe mbawa yaltinde pétrole gasoil walla essence ɓange goɗɗo tawa ɓe ittata ɗum koye ko rema ko ɗum addaniɓe noon kamɓe ne au niveau de l'union européenne par exemple wiide hannde que 10% e produit maɓɓe énergétique yoɓe njaaɓe ittoye ɗum e biocarburant ɗum woni aussi riiraango ngo ɓe ndiiri ngo ɓe ɓartiga e afrique kamɓene komin mbaawi haaltude heen fof mamin kaal mamin nganndinde kam ko haa hannde ɓe ngoni tan kamɓe koni jom doole en kono ɓe mbela hannde liggoro afrique amin kaalde gaa kadi e nder sénégal amin njaha amin ɗamɗo e pelle remooɓe ɓe amin mballa ɗumen aussi no mbaɗirta organisé haa mbaawa aussi kañumen ne salaade ha mbawa dartade mbaawa dartade eyo mbaawa dartade mbaawa aussi haalande laamu ngu minenne kadi komin kaali ko fof so demal leyɗele nde kaalaani kadi alaa mana alaa sens donc darnde amen ko kala no min dañire occasion ko findinde remooɓe ɓe e aynaaɓe ɓe yoɓe mbaaw teftade ngaluuji maɓɓe yoɓe paamɓe njenene ko ɗum nafata ɓe ko kamɓe poti ɗum jogaade so ɓe njehii ɓiɓɓe maɓɓe njaha ƴettoɓe ɓiɓɓe maɓɓe ƴettittaaniraaɓe maɓɓe ɓe et en même temps aussi laamu nguune amin mbaɗa des articles amin mbaɗa des ateliers amin mbaɗa ɗumen interpellé pour anndinde ɗumen ko hannde fonnoo wonde moƴo sénégal ko ɓayri allah no rokki ɗum leydi alaa kanne alaa haalis alaa pétrole jogii ko leydi jogii ko ndiyam foti hannde ko ƴeewde no waɗirta développé ndema mum tawa ko yimɓe leydi muɗum ndema ha leydi muɗum waawa haarde waawa haarnude leydi mum tawa itti ɗum koye nder muɗum soble nan ndemee haa heewi hono ɓe mbaɗirta haɓe mbaɗa organisé ndema soble ka tawa sénégal hannde jiggoytaako soble ko waawi wurnude leydi muɗum so feewnaama politique claire ɗo yeerɗo waɗaama maaro ko ko fuɗɗi heen waɗeede ko so waɗanooma tan hannde doole no bonnoo so waɗaama heen yo ɗawi mbaɗeɗene kajaaw ene waɗi feere kam haño usta ko jiggoy toon fof ne yettina ɗum e leydan gawri aussi ko noon gerte ɗen nan loonde men so ndemaama ko diwlin mais diwlin o ɓe jeytoo to ɓe luttitoo kadi ɓe ngaddataa diwlinaaji goɗɗi ɗum yiɗitoo heddere mon to awa diwlinaaji ɗi min ko cellal alaa heen donc min jiɗa aussi laamu ngu yo anndu jogii sañ-sañ hannde ko waɗde assuré sécurité alimentaire d' accord denndi so jaafoɗa so tawi a rowi ɗon tan ƴeewen ɓaari wasata renndo ngo ene heɗima wasata yimɓe namnade men hade men sertude e on sah sa rowi ɗon mi uddita ɓoggol gongol an noon wawi heddade ɗon eyi joni ambeɗe heeɗiɓe eyi kono wayno tan amin kalda e tato ha heeɓi layo remoɓe ɓe ina kalde communauté international laamu ngu onon sariɓe ɓe ɓoppuɓe leydi ndi nehi ɓe maɗo maygare on tonɗo men e mimomo seeɗa e yentude kadi e consommatore ɗe ñamoɓe ɓe fof hannde amin jiɗi yo tini yo paamgo fof jogii hen darde ɗum nanemoɗo bisimilla ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe en keɗima banimen debbo mariame sow o woni ko dakar koye jokkodire makko joguiɗo namdal mum foof yo nodde numéro men téléphone 07 53 07 96 51 07 53 07 96 51 ɗum noon bandiraɗo o woni ko dakar ene woɗɗi seeɗa ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe oɗon mbawi jokkodirde makko kaleten hannde ko haala leyɗele meɗen ko jogini ɗum humpito ɗum noon bisimilla moɗon e less caali meɗen jakka
bismillah. Assalamu alaikum Abu Bakri. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bar jamiri tan. Wallahi ko jam bolo. Ewa hankate ko ɓuri sato yane woynu. Machallah. Kadi wiyatno ko ala ko haadi ɓurɗo jalal walo tiɗde. En nani walo nane heɓte jeeri nane heɓte. Ewa hankadi mataw darde yonti. Bismillah. Caggal nde bandiraɓe calmina kanko bandiraɗo debbo Bisma e Thiali Diakka. Eɗen jaɓɓimo e yewtere no wiyetede konngol ne yeeso ma. Eɗen jinno namnade mo. Dendagal duuɓi ɗi o woni e ko woni ko. Sénégal waɗi ko lobbuɗi nayi funnangue hirnangue rewo e worgo. E no haaldini hande ko ɓuuri hewde e Sénégal laaɓe nguuri ko e leydi. Mbele jilluji maɓɓe e nokkuji Sénégal cewtuɗi ɗi. Holko wawi famnude hen remoɓe ɓe hol famawi mumen hol koɓe jahata e mumen ko holno pamri ɗum. Diwan en fof hol mbaadi famamu e joganiɓe soɓe gaare mumen. E ɓawri noon Pulaar wi neɗɗo umat tan ko ngal fiya. Enen eɗen jiiɗi andude so tawi ɓe naadi Fuuta o. Hol mbaadi famamu e Fuutankoɓe paami e koɓe jahata ko beele kamɓe koye maɓɓe ɓe paami Fuutankoɓe no pamri ni beele ko noon famrete walla wona noon famrete. Omo heeɗima. Eyyo so tawi omo heeɗi namdal ngal ko ngal ɗo namdal woni fuɗɗingal naatde namnede mo yo famno en no yiiri famamu e remoɓe e awoɓe ɓe. E walla aynaɓe ɓe. Bismillah. Sokhna Mariam wona e heeɗima namdal ngal. mi heeɗino question makko o yamminani rendi bandiraɓe men ga e Fuuta ina woodi kam aɗa tette leydi ndi koɗo tolni fo nde ko leydi amin ko minen ndeyi kono noon enen fof ɗen nganndi ko mbiɗen eɗen ndeyi ko fof won loi baɗanoɗo woni loi domaine national loi domaine national o noon ko waɗa ko e jooni yimɓe ɓe ndeniri ɗum tan aada hay so loi o no waɗe appliqué ne kama ɓe ndentiri ɗum e aada o ɗum noon eɗen nganndi kadi basaw ngal ina mawne nder Fuuta no mawne nder Sénégal fof so ɓe ngari aɗa ina jogii kalamuuji ɗiɗi en plan ko aroɓe ɓe tan mbiya tokke kam kaƴawo comme no fanayni ɓe taaro leydi waalo ndi ɓe mbiya yoɓe taccu goudron o ɓe mbaɗa e jeejeemo ngo jeejeemo ngo noon kay woni hurum wuro ngo ko heen aynetee ko heen teenetee ko heen fof waɗetee te kadi jeejeemo ngo ne kadi so waalo ngo faanoyi tan sabu yimɓe ɓe ko ɓe ɓeydotoɓe te ɗen nganndi leydi ndi ɓeydotaa ina gasa hay ɓiɓɓe leydi ndi ɓe poti ɗum sohlude so accama jooni projet mawɗo ari 26 000 hectares keɓa délibération te waajiɓe ɓe nani paye réforme so a heɓi délibération jooni no waawi ɓe ɓeyde ɓe jiɗi ko sécurité yedda a tottama ɗum pour 90 ans 99 ans 50 ans no waawi hay liggitoyde titre foncier tawa Fuutankoɓe ngannda joni noon so ɓe ngari ko feccata Fuutankoɓe ko no mbiyata ko mamin mbaɗan mon boyli mamin mbaɗan mon école mamin tottu communauté mon rural haalis ma sukaaɓe mon liggo so ɓe mbiyanni noon Fuutankoɓe ɓe pecco jogiiɓe yiyande yaajde ɓe mbiya ala ɓe ngalaa ɓe noon kadi won yiyande walla ɓe politique ɓe foti ɓe sabu ɓe keewɓe keewaani yaade taw ɓe ndewaani communauté rural o so ɓe ndemee communauté rural ɓe ko délibération woni domaine national o mo mbi noon noon joni woni hanti communauté rural o fettiima walla kañum yaadi heen walla ɓe jiɗɓe liggaade ɓe ɓe jogaaki ɓe hanti kañumenne kadi emploi mbaɗaaɗo promettre o moɗi ɗumen ko hono noon heewiwaade walla jaɓɓal teddingal ngal ɓe ngara ɓe mbiya amin mbaɗa aménagement somin mbaɗaniman aménagement mamin mbaɗ laabi mamin mbaɗni mamin mbaɗni mamin mbaɗni mamin mbattini leydi ndi ma waɗe réforme ma heɓ kayit ma heɓ ɗum ma heɓ ɗum ma heɓ ɗum ma heɓ ɗum so ɓatti noon wiye hanti 40% o yo ɗeman kalisaji en toɓɓe 60% yo waali wuro en ngo walla woɗɓe ɗon ɓe
ɗi noon kayitaji e jaɓɓal maɓɓe joni noon an ko Allah jiɗi ala tagi a waɗanama aménage ma a heeɓi leydi a wiyama ɗum ɗo ko kayit ma probléme nan ɗon ma woni a ronki yaltude ko ndemata ko walla ko ndemanɗa ko pewnoɗa fof ko ñamade donka yobɓe aɗa jogui kayit hanti ɓayri wajo nan tan seppine seeɗa moɗon hanti kadi no woodi ko waɗi ɗon jogui hanti moyen e kattan heftoro leydi ɗiɗon projet ji fof noon normalement soɗo mbaɗe so yaadino hene famamuya e sariyaji lattuɗi ma taw maga soy kono amin kuli hay ɗumne kadi ɗongo e jam eɗo ɗum ƴettirani eɓe kuliɗa hulat tan lokkitde mbiya ya kara damal gongal kono noon mbiɗa yakorten noon ɗuɗankoɓe aɗeɓe pinana ɗum kam wona oɗon ko parnoton ɓe ko kam oɗon jogui hen kam konngudi ɗon parnoɓe ene pota nadde hasino wona kamɓe foof aduna kam wonta tan fecciɓe kono en jogui kam famanɓe on ko kalaton ko eyi ɗum ɗo ko ganduɗa wawa dañde 100% ɗum kam weeɓani ala ɗum wonata noon kadi so haalata haaldirama no famirte ni tan hewɓe kam aɓe jogono ɗum famamuye saabu fanayi sa yi datti tan ko fanayi hoore mum haɓama kam no fuutankoɓe mais kadi wonɓe ɗoɓe kadi e nder funaynaɓe jangguɓe dariɓe sinɓe ɓe kadi kañumen foti kadi dartima koyini tan kañumen no tette e diwan mumen ko population fof sabu ɗum ɗo wonno wayi tan ko alal sago wonɓe ɗo e Dakar wonɓe caggal leydi e wonɓe toon ɓe ko yimɓe ɓe fof jokkodirta no famamuye o wawa yaadi ceerno Ismaïla namdal ma jaabama eyyi jaabama eyyi ɗum noon Allah jarama o jarama eyyi ɗum noon ɗacciren bandiraɓe woɗɓe ɓene kadi joguiɓe namde hono ko namna ko mbeɗa kadi nene mbawa nadde bisimilla eyyi ɗum noon min calminima kanko sokhna Mariama an jarama merci jarama eyyi bisimilla gonɗo e ɓoggol bisimilla bisimilla gonɗo e ɓoggol assalamu aleykum on kire jaam jaam hiiri jam tan to nodduɗa noddumi ko aaf bisimilla ma mani alhamdulillah sokhna Mariama Sow ene heeɗima woni ko Dakar bon mi suka faami ko haali ko so tawi a jogui namdal haade men sirdude makko en daara e makko joni fodde hojomani nogas ɗiɗi d' accord min ko adi fof min calminimo no ceerno Ismaïla wini min bismimomo e Thiali Diatta bisimilla makko kanko ne waddi hen ballal makko quoi min namdal joguinomi tan ko namdal ko remat jinmi wiide tan joni Sénégal enen fof eɗen gandi no Sénégal way c'est un pays sous-développé donc eɗen tampi seeɗa sen dañi yimɓe wawɓe wadde investir pour wallude population o wadde ndema mbeɗa yimɓe ɓeɗe mbawa wuurde amma kam enen fuutankoɓe so wona ɗanniyankoɓe ɓe kala mo jogaji ɗanniyanke galle muɗum ene tampa seeɗa quoi donc soɓe dañi so projet ji ɗi ngari projet ji so ngari ene mbaɗa ene kokka yimɓe wuuro ɓe gueɗe ene ndema so ndemi kamɓe wadde projet ɗa ɓe jogui hen pourcentage e remoɓe aussi ne jogui hen pourcentage question wiide tan ko min mi cikkumi leydi ndi wawa wadde développé tawadde remani haade noon enen eɗen jogui leyɗele kadi en ngala moyen no ndemirɗen sen dañi yimɓe joguiɓe ene mbawi wadde investir pour enen ndema est ce que ɗum ɗon sen calima ɓe ndema est ce que toujours enen men mbaɗoy développé walla en mbatta développé eyyi bon ɗum ko namdal makko ɗum ko namdal makko bisimilla merci dendi Sow bisimilla mi nani ko nanndi o ko ndinnomi tan ko siwo faama ko waɗata développé leydi ndi ko gongo wi hannde Fuuta kala mbo alaa ɗanniyanke effectivement e ɗeɓi tampude min minen hakkille mine jaggi hay jogiiɗo ɗanniyanke o
ɓooyi duuɗi ma tampere waɗan ɗum sabu neɗɗo waawa tan yendu danngal a faami sabu kamɓe fof ɓe ɗannoɗaake gooto ɗannima ɗiɗo ɗannima mais ko hedde e nder galle ko haa e ko jibinte e galle ko haa ko mawnoyde ɓe ɗannoɓe aussi hay toonne kadi nani puɗɗo muusde ɗum noon alaa kulleyalin ko ɓe accene tan ina yiɗaa yo leydi ndi rene kono noon kadi wonaa hono noon tan kadi foti remireede leydi ndi il faut que d' abord laamu ngu jaɓa ɗum ɗo ko lesdi ɗum ɗo ko ndiyam ina foti waɗde nafoore laamu ngu jaɓa ɗum ɗo ko lesdi ɗum ɗo ko ndiyam ɗum ɗo ko yimɓe ko kañumen poti rewa ko remooɓe ko aynaaɓe ilam ɗam wonno waawno naddi waade mi baari jama mi baari manan tagi alay sago mi ɓadooɓe hadi yenane kam demoowo fof waali dañde kucorede ne nafa ɗum kono wonno mbinaami taw laamu ngu ina dañi ina foti yaltinde sécurité alimentaire muɗum kono so a wii hannde ya addi tan des investisseurs ngardi ko waɗde biosétanol totta ɗumen hakke 20 000 26 000 hectares mbiya ɗumen ngelee ndemoree ngaree mi totta mooɗon ngaree mi totta mon ɗo ɗo wonaa yewtere wonaa étude wonaa haydara a faami no mbirmaani ni te so ndemii kadi keɓii taytaaji mumen mbaɗee poose par exemple ƴeewa e ngesa suukara ngonba lisaaba hannde ina wayno kanko gonɗo ɗo no jogiiɗo ngesa ba hannde ko ɗema ko ɗon yaata e diiwano kala ko wala ko ɗum yewtata remooɓe ɓe noon bo Allah waawi fof ma liggo hennde minen ɗo ɗo nuusoo ɗon ɗi kadi yaa bolo muɗum ɗum mbi ko investisseur en hay sonattane yoɓe ngar ɓe njooɗɗo e remooɓe ɓe leydi ndi jaggiree d' abord ko ngalu leydi ndi wona apport min tawi leyɗam kono ɓe mbaɗata tamaate ɗe ni stockage par exemple ɓe ngarat ɓe ndema ɓe ndema tamaate maɓɓe so ɓe ngaynii isino ana sooda ñande mbeleɗa so a waawi a yiitima heen hoore ma ndema so a yiitaaki heen hoore ma ndema goɗɗum mais tawa kam ko aan leydi ndi kam aɗan jogii tiitoode muɗum minen min kuli ko leydi ndi ɓoccitaade juuɗe yimɓe ɓe wontoye juuɗe goɗɗe so wontoye juuɗe goɗɗe noon joomumen so gondiri heenene mine goraaɓe ko njaɓatee ko hanndi ko basal tunngal hadirngal wonata ɗon ko ɗum yiɓata ɗone ko ɗum ɗon woni ko dogatee ko taw wiyaaka tan leydi nani ngare ala yo leydi ndi ko leydi mais laamu ngu no ɓe mbaɗiri ni hannde haɓe ko l'argent de contribuable tan ɓe ñammoto so ɓe ngaddi ɓe aménagement ɓe totta yimɓe ɓe ma job ma liddo onon ne kayne so dañii on kebbini mbaɗe kuɓeede ni goonga kono ngaree wuro fof hannde so yewtide e ndeer muɗum teetre ko investisseur o ko waɗata ko kaalis o wonɓe itti ɗum wonɓe ƴettoy tan addoy onon ne kayne son ƴeewi on yewtindima no gonirɗon toon ɗiran hannde son gonno mbaɗaten ɗon donkaani arde mbaɗon pewɗon leydi ndi liɗɗiroɗo laamu woodode ƴettoy ɗon tawa ko onon e koye moɗon liggodiroɗa e battirae moɗon ene laaɓi ene laaɓi wono min jiiri ko leydi ndi d'abord yo ɗe annde ko ɗi ngalu ndiyam ɗon ko ɗi ngalu te ngal o oɗo ɓoccito oto investisseur arrivé mi totta leydi hakke duuɓi capanɗe joyi duuɓi capanɗe jeenayi ko wawan tan yaata e leydi ɗum leydi hanti heddo no dardatte caggal muɗum Denɗi en keeɓi fodde hojomaaji nogas e jeetati eɗen ngabbo kam hedde capantati hojom joni so tawi ana yaltiɗo komin waɗoɓe hen débat so Allah jaaɓi émission suwa gas kono amin jiiɗi haade men sertude wooda ko bagginɗa yimɓeɓe e kadi wooda ko kalfinɗa yimɓeɓe e kadi amin gandi aɗa jogui journée goto mo jogorɗa waɗoyde demet ko noon de so Allah jaaɓini kadi on ɗon journée amin jiiɗi so tawi ko toon to gonɗa to min ƴeewa jokkodirde e ma toon wasata kadi taw ko information ngaji baɗɗi fayida ɗi kalɗa toon walla kadi ni taw won satiɓe ma ene jogui ko gandi e ko woni e on ɗon diwan ko yimɓe kadi ƴeewa wadde ɗum yewtere so tawi ɗum ne fewnitima kadi so tawi ɗum ne heeɓo ala caɗele
imat man naa ko kemes ñande alxames aljuma jomne nde ko samedi ata hol waxtu e ɓayri wel jogui numéro ismaïla tan walla numéro mawɗo kumpodirta inchallah jami o wawi hen wonde fof mami haala noon te ala caɗele salde won gonɗo haalamtumi bandiraɓe tan wonɓe toon ɓe eyyi bisimilla en même temps aussi ƴeewete site uji ɗi ƴeewot information ngaji namno ɗon hande sa yi tan waɗi langgata ɗina doga sa yi tan yimɓe ɓe no dogo ɗum nomin dogotata ɗum ga won dogoɓe ɗum Mali won dogoɓe ɗum e leyɗele Afrique fof won mbiyoɓe eyi won mbiyoɓe ala joni noon enen no waɗani men tan ko rewde ha nebbisoɗen ha ganden ko woni nafoore nde mbimi tan ko yon mbattu hakkillaji moɗon gayen te kadi laamu kadi seɗen mbaɗa laamɗo kala laamɗo hannde jogoɗen habitude namnade ɗum hol yiyande jogani diwan o so jooɗima ɗum c'est important kono noon so ɗum waɗaka tan yimɓe goota mbaɗa hen diiƴa meɗumen ha data duttoɗa kadi ko sawru kadi ƴettere e caggal ma ko en ɓesi musde wallahi il faut que pindinen bandiraɓe ɓe woni bande tan hannde ko jogiiɗo yiyande so laamima ma fewndu diwan o tawa kala jibinaɗo hen janggo mawna fa e pauvreté bisimilla won konɗo e ɓoggol bisimilla ma voilà ɗon ɓeynoto moon tan ha kadi gongol ko jinmi andude tan ko en fof jiɗi sagoji bisimilla eyyi hade men seeto won gonɗo e ɓoggol bisimilla ma gonɗo e ɓoggol eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi aleykum salam min calmini min juurima sohna Mariame mi salminima Papa Kanté mi salmini bandiraɓe heɗotoɓe Thiali Diakka bisimilla ma Seydi Dia yewtere nde waɗi fayida no feewi en mbi kadi bandiraɗo debbo kadi ono sohna Mariame bisimilla makko e Thiali Diakka eywa eɗen belti kadi e darde makko nde o dari nde won noon kadi ko ɓiɗɗo debbo kadi o suusi darade darde nde o dari nde e haalde haalaji ɗi o haalata ɗi ɗum ɗon fof kadi koye yiɗde leñol mum e jingande leñol mum e jingande kadi leydi muɗum eɗen beltani Allah noon eɗen beltanimo eɗen beltani kadi dendagal kadi ɓe wondi ɓe e ɓe liggottoɓe fof nde won noon ko haalata ɗo ko haala mettuka haalde haala kadi ko mettani haalde nde won noon ko haala leydi o haalata e haala leydi noon ko haala ko ganduɗa hoore ma ko woni hen kone heewi wona neɗɗo fof suusi darade wawde haalde ɗum saka noon e wiye debbo eyyi kono noon so gonga yonti haalede tan kadi alay saago haale nde won noon enen fof woni fandare men tan ko ɓamtude leñol ngol e haaldude leñol ngol eywa kanko noon ko waɗata ko ko hunde wonde fayida no feewi eywa min mbiɗa joguino hen haala seeɗa e namdal gotal mbiɗa yinno tan andindemo ko waɗata ko so Allah jaaɓi inchallah maw dañi hen kadi wallidiɓe machallah nde won noon ko waɗata ko wona hoore makko tan waɗanta ne wayno ko yimɓe fof waɗanta saabu kala mo nanda haal pular kaalowo pular eɗen gandi ko to reedu Fouta to ummi hay so tawi ko ɗo jibinayi leydi e lasli muɗum ko toon so tawi noon leydi mani jigonnoɗa naftorade nde ɗannugal ko gonga ko ɗannugal ɗo Allah nawi neɗɗo fof yahat eɗen gandi ko ɓoyturi fof ka duttotoɗo ɗum umminoɗa ɗo wallahi sa yeehi toon noon a tawani toon ko jeynoɗa ko sa yettima kadi a ronkata heɓa alay saago noon ma mbawa fandinde ko jeyɗa toon ko e mbawa haɓede ha pandina ɗum kamɓe noon mi sikki somi faami koye dow ɗum ɓe goni eɗen gandi noon jinnaɓe men wonɓe toon ɓe wona yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma hande duuɓi ɗi ɓe jarata ɗi e kadi wasdeɓe kadi woni pine ɗe ganduɗa kadi yettakiɓe taw nde wonnoon ladde nde no woɗɗi no feewi ko wude ko so addama tan hannete koye wuuro he yettintake wonɓe nder ladde eɓe jejjite seeɗa wallahi eyyi ɗum ɗo noon so tawi won ciftoroɗo jottoɗo ne siftoraɓe kadi ha ene daro darde pour wawde wallude ɓe enen eɗen wallodirde e jomum pour ha ɓe mbawe ko tuba wiyata ko so waɗede sensibilisé ɓe kalane kadi hunde ko ganduɗa ko gonga yimɓe so gondi tan liggodiran kono yo wone dow laaɓal yo wone dow gonga aroɓe wiide ene mbaɗa gueɗe e nder projet ji walla ko way noon e nder leyɗele men soɓe gaari wiide ɓe mbaɗa noon ko gonga kono enenne ko haaɗi en neɗɗo saɗa hokka ɗum ñande fof lingu jangguin ɗum no awirta wallahi ko haaɗi en enen jangude ha mbawen ƴeewen kamɓe holɗo ɓe ndewi ndewen ɗon ha mbawen
mbawen enen waɗande ɗum koye men ɗum koye men wallahi haadi en wawde enen jokkodirde laamu men ha mbawen joddade munen kolla en enen gueɗal men namnoɗen hujjaji men ha mbawen enen yoltude ɗin hujjaji ha mbawen waɗande hoore men koye men projet ji ɗi gandanɗa hoore ma hay soɓe ñamlanen kalis en mbaɗi en gayni duttenɓe wallahi onon sa rende neɗɗo ma andama ko ni tan jiruɗa ɗum ɗon ne wawi finde tan jam ma so jam fimama kadi a wawa ha day batte hay ko an jamno ko an siñinno kala ko siñina han kadi siñinama eyi ɗum noon eɗen gandi enen wonɓe gaaɓe kadi ko haali ko ko gonga mbatten haqqillaji to wummiɗen to woni Sénégal woni Mauritanie woni Mali kala ɗo neɗɗo wawi wonde e leydi he eɗen gandi ɗo ken hoɓɓe ɗo tan kono en koɗani ɗo to koɗɗen to eɗen gandi ɗum oto fof ene andi ko woni wuuro bamum e ko woni galle bamum ɗum noon so galle bamma heftama hande wayno galle ma heftama wallahi e baba koko yaara heddo ɗon ɓiɗɗo kadi so yeyima ɓiyum ar ɗum noon saɗa jooɗo e dow ko laaɓi jii addi waru hooreji en jii addi caɗele kewɗe hannde e nder reedu Fuuta ko wiyete leydi eywa so tawi leydi ndi Allah tellini noon ko kañum jeyi leydi muɗum so watti yeeyede hoɓɓe hen ɓe mbawa naftorade ha kone yeeye en calaki ɗum de en calaki kadi investissement nde wonnoon ko ɗum woni hannde e aduna he goppen taw han donken waɗande koye men nde puɗɗon jiggoyade etoɗen taw fewjande koye men sen donki noon jiggoyɗen eyyi kono hannde noon miɗa yiɗi namnade mo est ce que hannde ɗo ɓe goni ɗo ɓe jokkodire pelle dariɗe ɗe gandanɗa hoore ma ɗen pelle ko jahata wawde wallodirde e mabɓe haaɓe mbawa yoltude hujjaji ɗi enen foof e mabɓe mbawen yoltude hujjaji ɗi eyyi ɗum ɗon ko namdal ngal jinmi andude mbeɗa yiiɗi andude kadi so tawi eɓe jogui équipe aji ɗi gandanɗa hoore ma ne carede reedu Fuuta pour wawde wadde sensibilisé yimɓe wonɓe toon ɓe ganduɗa sa namdimamaɓe ni holko woni projet ɓe mbawa haalandema ko woni ɗum eywa sa wiɓe kadi oɗo ko chinois walla o ko ɗum ɗo taw ɓe mbawa andede ko holko woni ɗum ɗum wonɓe toon jiyata hay télé jiyata hay robinet eywa ɓen saare mum hannde a rokki ɗumen neɗɗo ñalluɗo mo ñamani sa rokkimo hannde bon ñiiɗo tan aɗa andi o ñamana ha reedu makko heewa haade makko wiide taw assalamu aleykum woƴatamo taw ko heege makko nge ɗum noon ɓe ko sohna Mariame so tawi omo heeɗi so tawi ɗen pelle ne ngoodi so tawi kadi ɗin on équipe ne woodi équipe aji ɗi ngannduɗa ene care nder guure he pour wawde findinde yimɓe ɓe haalande ɓe ko nafata ɓe ko haalande ɓe kadi holno ɓe mbaɗata ha ɓe mbawa yoltude hujjaji mabɓe so tawi enen wonɓe gaaɓe kadi wonko poɗɗen wadde hen ko haali ko enen fof kadi eɗen ndinde mabɓe juuɗe ha ƴeewen wadde no ballodirten ha mbawen yoltude hujjaji meɗen ko ɗum wonno hen pante participation a jarama Seydi Dia sohna Mariame o ko musidɗo men goto o wiyete ko Rougui Dia mi sikkuran hay sinno koye heɗade konngudi makko won ko pamɗa tigui tigui kadi omo jogui hay yewtere nde o ɗowata to radio Bambilor ñande aljuma fof so yeehi ha woni 21h ɗum ɗon kam ko ha paama ɗum tan ata haade men sertude jokku namdal makko bisimilla haala makko feewi moƴƴi mi nani ko haali ko e minen gayi fedde en tout cas nde joguimi nde doole nde kewani kono noon animi hen ko combat cattuɗo noon waɗi combat o sattude fof noon ɗo mbimi won ko batal ngal no mawni hannde e leydi ndi wona yimɓe ɓe fof ndegoto yiyande nde no waɗi noon jogiimi ɗum hannde ko yoni no waɗi tigi selli tigi rigi no waɗi noon kadi hay mine hooram ga haɓoɓe am taw mbiyata an wona remoɓe ɓe jaɓi ko an salna ɗumen min noon mbiyanmi ko hay so demowo o jaɓi ɓayri annda lawol waɗi ko yoɓe anndin ɗum ko fayi arde mi anndin ɗum kam hay sa waɗi ɗum ɗo de ko an noon jeyi a jaɓi a waɗi kono sa waɗini a waɗi ɗum ɗo taane garowo a waɗi ɗum ɗo jaate garowo so taane wanno ni a tawata ɗum ɗo ɗum kam ko mbeɗen mi haala heen ko mbawmi te kadi e nder heen mbeɗen waɗana ɗum jaɓɓe so mi dañi tan kam inchallahu rabbi ɗum yiilo mbele ɗum waɗi ni softude yaade demet ko waɗde toon aussi sensibilisation ko findinde e en même temps aussi pelle goɗɗe kadi hono amen ni kadi ɓenne kadi nani heen
kadi scientifique en ɓe kadi nani mbaɗa des études nani mbaɗa évaluation kadi men nani kalda ko mbawi nani haale kam ɗi noon ko onon wonɓe ga e caggal wonɓe caggal leydi ɓe ɗon jogii hen kam geɗal tumngal ɓayri allah no waɗa oɗon garta kala e mum gartuɗo yo jogo softede andude vraiment wuro muɗum hono dillirta hono yarata hol pelle gonɗe heen hono waɗirta aussi haa werta ƴeewte jolle e yewtidde hannde enen kam ko dañjene ko ndonkuɗen fof mbiyen kam wuro demet ngo kam nani to yaade to janngo demet no jogii ngal kolongal ko ɗo aynata ko ɗo remata ko ɗo ɗenata ko ɗo awata hono waɗirta haa hisa wadda heen haa waɗa plan uji muɗum ko waawi heen feewde onon ɓiɓɓe leydi nde taw hannde hay gooto ƴeewata ɗimo e jimaajo e fofof hanndi ko enen ndenndi wiyede hannde ko enen ndenndi ko enen foti fewndide nden noon peewɗen peccitoɗen nder koye men pewɗen nder koye men ɓuri hannde wiyeede italien kañal ɗo waɗi installé waɗi ɗo clôture pina hanti jeya ɓinngel ma debbo ma waade tawa niyaana ɗon Tour de France to ɗo reni ne ƴeewa mbele ma nan nder wootanaɓe hali ko maɓɓe vert ɓe pewda e keesuuji maɓɓe ɓe pokkita ɓe nawa tawa hay so heddiima déchet a suusaa men de ɗum kam fuɗɗiima yiyeede ɗaaɗo hootooɓe ɓe fuuta fof ɓe mbirtiima ɗumanaaji basuuji kuɗɗaaji ɗi ɗaya yaltirde nder yaltirde nder no faama noon ko wurnii ɗon ko société française remata ɗon légumaji rewɓe naati wonɓe kam jogii gonngol pista ko joɓatee ko wuurataa ɗumen rewɓe wonooɓe toon ɓeene cufa wallanaɓe ɗuminene ɓe mbaɗat ɗum traité pesticide haa heewa e kadi yaltii ko avortement ji nayi ngontoɗen ko rewɓe ɓe ɗon kadi ɓurata maayde sabu so muusi tan 73 waanooni onon wonɓe ɓe mooje indi o kamɓe rewɓe ɓe ɗon ɓe continue mbaɗa ɗoon e yappa jaaro aɓe ɗuminina ɗum noon sensibilisation to min heen e kadi aussi wallondireede ndeene kadi en tout cas fedde amen nde kadi nani heen kadi e goɗɗo aussi nan ɗo haa heewi kadi men fof nani ndari heen won ONG ji goɗɗi kadi waaɓe ɗo amen ni ko wayno Access Aid en ɓen fof ɗinani heen nani ngulla Oxfam en kamɓe fof ɓene ngulla donc haalooɓe ɓe keewi heddii noon ko haalooɓe haa mbaawa yottaade e gure ɗe to lobuɗi to ɗum noon kam jomumen tan mbawata hen daraade min sahaa fof somi dañi occasion e émission ngaji ɗi Haalpulaar en ɗi mbiɗeni haala heen hedde goo kadi ko kamɓe aussi jogiiɓe ga radio ji ɗi e chef ɗi keɗeteeɗi kamɓene kadi eɓe tinno ɓura wadde orienté débat ji maɓɓe e ko wayni débat ji histoire ɗi e kolli ɗi fof ina moƴƴi kono noon hannde histoire ma saɗi yiɗi ɗum remde ndenataa ɗum aussi koye dow nguurdam moƴƴam e teddugal e dañal nde mbawataa rende histoire so ɗum alaa ma rewma haa histoire o majja radio ji kaaroji pulaar ɗi eɓe mbaɗa orienté débat ji maɓɓe ɗi sahaa e sahaa fof fiddinde yimɓe ɓayde ɗe keɗe mbeɗa Europe waaɗono ɗeno tampaade eɓe mbaɗa émission ŋaji ɗo kaal histoire no moƴƴi no weli haa maayi ɗumen ono ɓe ndejjit eɓe tinkata ɓe ko daññooɓe ko janngunooɓe ko finnooɓe haa mbaawi jeeyde histoire so ɓe mbeltiniima tan histoire o koko jogori majjiri ɗi sabu heddortoo histoire no nganndi ko les hommes politique homme politique noon hannde a wonii hannde tan ka iwi janngo mais woni ko iwataa ko ndema ngaynaa no haaniri ndemngaa no haaniri ngurnaa ɓesngu ma ndeenaa terroir ma ndeenaa diine maaɗa ndeenaa jibinande ma won étude aji jeltuɗi ɗo e 2050 sen ɓurani tinnade mbiyatiraɓe men ma pottise ma pooɗodiro e laamu e chinois ji en kam wona hay tan gareɗe ɓe ko gaare koɗe fof nani ara te kadi onon fuutankoɓe paamon jennane ɗon kala ko taarotoɓeɗo suudu ko damal yiiloto aɗa jaha ni e leyɗele gure goɗɗe ɗe région aji goɗɗe ɓe jiiro leydi kono hannde leydi kala ɓe wiya investisseur to mbiyama tan ko dande ma e ɓaari ngendiro hono noon ngandi a jarama denɗi fuutankoɓe wonɓe ɗo foof beltima kamɓe fof eɓe keɗima hande e less caali meɗen Jakka so tawi ɓoɗon ɗo joni so tawi en ceertama min ƴeew wadde débat e nde ko kalɗa ko minenne min jokka yewtere nde
amin bima Allah jarama a jarama yo Allah yo moƴere ɗum noon mato en baddat rendez-vous tan so Allah jaaɓi aset paɗo tawa ko demet inchallah tawa kadi ɗum kam wonat tan ko en direct tawa ko demet tawa soboyoɓe ne waɗi foof ha sa wasata kadi tawa woɓɓe ene mbawi nadde e yewtere nde pamna yimɓe holko woni demet e on ɗon ñande nde wonno Thiali Diakka en heeɗe kadi komin mbaɗata ɗo ko so gasi kadi waɗete koye internet ko Ndendori TV aɗa wawi yurnoyade toon tawi aɗa jogui internet ma yi jewte mbaɗaɗe ɗe foof ene mbaɗa toon e on saaha wasata kadi walla bandiraɓe walla information beele ne ɓeydo yaaji ɗum noon amin mbima tan ya jokku golle Allah jarama jarama kadi amin jarno mawɗo amen Ismaila Sarr baɗɗo feere ha jokkodirma